adoren adungel samme samari mi juro yo Amadou Malick Gaye molo kuri ande hanilata bimi ande majjata Amadou Malick Gaye mon amajjata bowal ganni rendo pinal e nesu odon rewintobe ko wadate do on biyamo bismillah e der nde do tongode hesere gonden ko e mayirde lewru me nyande nogas e jeetati lewru me hakkillaji fof wonto duttoto e goto e darinodo darani rendo darani Afrique darani nguru balew darani demgal pula nogas e jeetati lewru me kala hakkillaji ine dutto e on don darinodo ha fedde bamtore pular sosa to Mauritanie to sosa to Sénégal hakkillaji ine dutto e on don gorko Sénégal naajo hen bangi Mauritanie naajo hen bangi kono cubido afrikiyankagal sodi bamtare nguru bale hakkillaji ine dutto e odo gorko joom nundal e odo gorko karay sir e odo gorko ƴettudo ngurdam mum so ili jamma yaye nabe bawendo e duuɓi capanɗe jeegom e jeetati ɗi wuuri gurdam mum fof waɗi ɗum en nafde miskineɓe hakkillaji ɗi dutto e oɗo janoɗo etade safroyde jooti wallidde famarɓe doole riwinoɓe e nder leydi Mauritanie ha e on saaha hawre e ladial oɗo gorko so mayana hakkude maaje oɗo gorko so wirnenoki e nder ballal e lappol ballal ma ha wande yimɓe hewɓe saabu o wawa mayde dow lesso nogas e jeetati lewru me ko ñalande Gaye Amadou Malick Gaye gorko mo dungel holi gonnoɗo Amadou Malick Gaye ko hikka waɗi duuɓi capantati e ɗiɗi ko Gaye Amadou Malick Gaye wirni kono ha joni battane gurdam makko e galucci golle ɗe woppunoɗo ina keddi naftude miskineɓe te maɗum won ɓataki yurmede tawoyde mbayyanade makko e dungel to deli Amadou Malick Gaye yi aduna ko ñande sappo lewru juillet 1931 ina hawre aljumare o jibina ko dungel rewo so en duttima e nden ñalade saabu ina gasa wooda wiiɓe en kayitaji makko de woni hen ko 1 lewru juin 1931 jibinaade ko Dakar ɗeɗo ɓesnore Mauritanie e Sénégal darima e wallidde leyɗele ɗiɗi fof ko gonga ni nde o heeɓi baccalauréat makko taw ko bac C ko adinde ene wonto e bac S1 guila nden omo jogino himne e pellital darade daranade rendo makko rendo famarɓe doole kono kadi daranade ɗemde Afrique daranade nguru ɓalew fof no jellitori hay so tawi ko ɓuuri hewde gurdam makko battane mum o waɗi ɗum ga e nder leydi Sénégal yidde makko ene wonno e leydi Mauritanie saabu ko toon o daasi mbotu makko ko toon kadi jinnaɓe makko gurno e nder dungel rew o heeɓi bac makko C kono o haɗani ɗon tan o yeehi kadi janggoyde ko wiyete charia woni droit haw heɓe hen licence makko to banggue coñci wadde on paami ko laaɓi ko beeleki banggueji ɗiɗi caggal on ɗon woni mbo heeɓi kadi o yeehi to wiyete école nationale de la France outre-mer jokkoyde toon jangde makko kono noon kanko o rewi koye concours e bindande baɗenode mawningol duuɓi makko capantati ni ina hollira hen ko kanko tan caggal Daniel Kabou ko kanko goto woni baɗɗo concours direct ngam yaade on ɗon école kono noon guila e pele makko gadane e nder leydi France o darima beele sukaɓe ɓaleɓe wonɓe toon e mbaɗi kuftidinde ɓuuri tengtude e étudiant Mauritanie naaɓe ha e Sénégal naaɓe wonɓe toon walla mbiyan Afrique banggue hirnangue beele ina daro ɓe gotagu mumen kono kadi daro hollirde neɗɗagal mumen e godalgal mumen ko ɗum ni jeeya o jeeya e ardiɓe darnuɓe pelle sukaɓe ɓaleɓe wonɓe toon ko adi ni ine heeriroyo kadi darnude fedde sukaɓe fulɓe wonɓe toon kono kadi gaga ɗum omo nawdi hen haare ko fati syndicalisme ngam wallidde gollotonoɓe wonɓe toon kono no on saaha taw kadi udditi hello politique
e dow famamu yo wonde ko gonɗon hello wawi wuditandemo won damude e wallude bandiko en ko ɗum saabi ni gonɗon hello battani mum janggo e jaam ko wondemo ɓiɗɗo hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe foof saabu o woni cadre to leydi Mauritanie o rutti kadi o woni cadre to leydi Sénégal caggal nde o ronki yitade hoore makko e nder leydi Mauritanie ne Mouhtar Ould Daddah ko ɗum saabi mbiɗen o gollimo to leydi Mauritanie o rutti kadi o golli ga e nder leydi Sénégal leydi Mauritanie ni service aji gonɗi toon toɗɗitiɗi ko fati service statistique e nder ndin ɗon leydi eɗen mbawi wiide omo jeeya e darnoɓe ɗum ko adinde omo nawe to jagorgal leydi Mauritanie kalfinangal ko fate jangde kono elle ni Amadou Malick Gaye ɓooyi joñede caggal nde arti hollir yidde mum ko wallidde leydi Mauritanie gollade toon Mouhtar Ould Daddah joñimo ko ɓooyi ko ɗum ni saabi kanko e hoore makko o ƴettiti puɗɗol e daha o ƴettiti gombude walla mbiyen kaadamo makko woni cré gam ruttade jangguinoyde wonde professeur nde o faami noon no yiɗi ni gollorade e waylo waylo mo yiɗi addude o ronki dañde sago makko e leydi Mauritanie wondemo toon gando joñade e nder leydi ndi heewani cadre uji addine mo feere hankadi yidde woppude leydi Mauritanie woppude ɗum e ɓen ɗon ardiɓe ɗum o yaha to leydi Sénégal ko ɗum saabi to leydi Sénégal o woni cirlidiɗo keeriɗo to banggue karallagal jagorgal leydi Sénégal kalfinagal ko fate lelgo golle woni ministére du plan caggal ɗum o woni kadi cirlidiɗo keeriɗo jagorgal kalfinagal ko fate jula e hitande 1997 o waɗa directeur général ITA kono kadi caggal ɗum o wono e cirlidiɗo keeriɗo jagorgal leydi Sénégal ko fate jokkodiral caggal leydi Amadou Malick Gaye tawde ko kanko kalaten o woni secrétaire général présidence de la république woni galle lamorgo leydi Sénégal kono kadi o woni kolaɗo kuuɓal mo primature leydi Sénégal e darorɗe kitali 1997 o woni kolaɗo kuuɓal conseil économique et social ko adide mo ummono darnude gollorɗe e gueɗe gollorɗe e gollingol o darni société biteɗo SAD noon woni société auxiliaire de développement ina darini kala ko fate taari kono kadi kanko Amadou Malick Gaye o jeeyama e ummitinde galle biteɗo SICAP ɗum koye hitande 1997 nde oɗon galle wonde caɗele Léopold Sédar Senghor waɗimo président directeur général SICAP e wonɗon saaha ngal ɗon gollargal no wonduno e caɗele e yimɓe temedde jeeɗiɗo gollornoɓe toon o waɗi feere haw wurtini gollorgal ngal so tawi SICAP wuuri ha hande hada ya Amadou Malick Gaye ina foti yaltinede hen o woni gollotoɗo e laamu kono nunɗuɗo ganduɗo hakki ittowo gueɗal mo yiilaki limtude galleji woppani autoji caggal kono noon woppude indi saabu won ko woppiri windere Amadou Malick kadi jeeyama e on ɗon saaha e darnide kala ko fate gueɗe laamal e senare e mbadi kuftidinde e cate taaridi ɗe o darnuno o ardimo ɗum hakke duuɓi 5 caggal ɗum cetal ina wiye institut culturel africain woni ICA e on ɗon saaha taw Abdou Diouf ina woni e jappere halfine mboɗo kono noon o gasniri golle makko koto cour suprême saabu ko magistrat dowro o wonno Amadou Malick Gaye no mbiruɗen ni gando gandal kuftidingal naftude rendo mum nafi leydi mum nafi leyɗele Afrique gollimo to ITA to ICA kono kadi gollimo to banggue ñawoji woni administrateur laptuɗo kono kadi woni opérateur économique goppirɗo en ko tiiɗi e nder windere nde saabu ko kanko darnuno union pour la solidarité et l'entraide woni USE ko kanko darnuno catal PIP programme intégré de Podor ngam wallude famarɓe doole wonɓe toon ɗeɗo cati ha joni golle men nana jokki centre boppo oɗo guurɗo hande so wuuri ha ɗo saabu jogade ɗum daɗɗude tiiɗdi taw ndin daɗɗude ne jeeya e miijinoɓe ɗum haalline ɗum Amadou Malick Gaye on centre ni yeehi ha bopnaɓe jiiɗi ittude ɗum e juuɗe maɓɓe kefta ɗum mbaɗa ɗum jencingol gongol kono noon Amadou Malick Gaye e wondiɓe mum e woɗɓe waaɓe no maɓɓe mbi dari mbi loppet dari ina jokki ha ɗo
irse gonga kolo tulat dimagu yolota ko huimbat wonen yimɓe ndeke mbilnoto kono noon majjata. Amadou Malick Gaye kadi sabu darde mum e pellital ngal jogui e haɓanade groupe Alew haɓanade hakke innama aade kono kadi wonnode e on ɗon saaha jeytare cidel guddilgol wendu sabu wasde yaadude miijoji e won ardiɓe on saaha ko wayno Léopold Sédar Senghor e Moctar Wul Dadda sokama laabi limtinde e nder kaso. ɗum fof e waade noon ala ko bonni e pellital e himmimɓe o jogui o meeɗa kadi no wayno turande geenol ɓe ganduɗaɓe o yaadani men miijoji. O jeyama kadi e nder falde nde o jeeya hono falde Podor golliɗo ko tiiɗi to banggue politique mo jaɓani kadi politique aji jaara to banggue hinde wotere kono kollirɗo wonde politique e nder démocratie ganda hinde ganda leñol ganda inde ganda yettoto. Amadou Malick yeehi Aliou Boubou Gaye abima. kono noon so eɗen kaala Amadou Malick Gaye kalatenmo kadi koto jokkere enɗam saabu e nder ɗiɗo duuɓi e ɗeɗo cate ɗe o darni catal USE e PIP ala ko wonno fandare makko so wona wadde feere beele bandi ko ene renɗo makko ɓuuri tengdude Fouta ɗo jibina o wawa tinde golle makko ko ɗum saabi e nder gurdam makko famɗate guri Fouta ɗi keɓani e makko kutorɗe kaɓirɗe beele ina jalte caɗele ma woni ɗo masiŋaji unoji ma woni ɗo ko boyli ma woni ɗo ko forêt sawji ma woni ɗo ko ballaji e jardin uji ma woni ko moto pompe uji ma woni saɗiɗo jungo Amadou Malick Gaye yettaki ɓuuri tengtude kadi e hoɗɓe jokre woni wonɓe e nder hakkude maaje lowre daɗaɓe aljanna kertiɗo jejjitaɗo. ko ɗum ni saabi so wiyama wonde Amadou Malick Gaye hawri e ladial kono yahno faaboyade miskineɓe ɓuraɓe doole riwaɓe e nder leydi men leydi Mauritanie ko heno hawre ladial bettata hay goto sabu wawano mayde wonde so wona e mayde jokkere enɗam. on ɗon tourné mbo wanno ko heno o heddi tourné mo ganduɗa o rewnimo Dungel Galoya Dormbos e nokkuji gonɗi hakkude maaji ha nde o hawre ladial ñande nogas e jeetati lewru mai nde o hawrate ladial 1989 ha nde o wirnete taw wirnimo ko Ceerno Hamdou Rabbi. Ceerno Alassane Baba Diol bandu Hamdou Rabbi so yewama Hamdou Rabbi yeehi Ceerno Malick abima. kono kadi mbo ina haala Amadou Malick Gaye haala le militant de l'an woni on ɗon darniɗo jangde ɗen ɗe guendi. eɗen mbawi wiide ni fedde ɓamtore Pular leydi Sénégal so darima en jettata Allah jetten Amadou Malick Gaye sabu ko kanko adi darade e hirjino kono kadi ko kanko aafi tuufere adande nden ɗon fedde e ɓen ɓe wurdino e on saaha dardi e makko. ko kanko kadi andini en nafoore e fayide bindol e ɗemgal neniwal omo jeeya kadi e famnoɓe wonde ɓamtare wodata gaga ɓamtare ɗemgal neniwal. ko ɗum saabi golle ɗen pelle ɗe o darnuno foof dari koye jangguinde e ɗemɗe men afrikiyankoɓe. kono kadi o jeeyama to banggue hello pinal uddiɗɗo peeje kewɗe beele pinal men ina yolto ɗum ne kadi nde fuɗɗi wona e duuɓi makko sakket kono koye guila kitale e 50 sabu ko e hitande ujunere temedde jeenayyi e 56 Amadou Malick Gaye gorko mo Dungel ko nden kadi darni fedde sukaɓe fulɓe toon to Parito toon to wonno e wadde formation ko fati administration. koye ɓarake nden ɗon fedde ni jibinoye janggo e jaam ARP association pour la renaissance du Foular e ballodiral e ɓen ɓe wurduno en mbawa wasde limtude hen Djiby Sall gorko mo cubalel ko wayno Siley Dia gorko mo Pete e woɗɓe uwaɓe hono noon. omo jeeya kadi e darnuɓe jonde wannode to Mbagn taw nden jonde wannode to Mbagn laamu leydi Mauritanie yiɗino hadde ngal moɓodiral kono noon e darde mabɓe e pellital mabɓe ɓe jokki ha ngal moɓodiral waɗi ha ko wiyete ko alkulin mbañine mbaɗi e ngal pottital ine limti hen worɓe mawɓe wuurɓe hande kono ɓe guurani ɓe ɓuuri hewde ɓe guurani yo yurmede Allah wone mabɓe wuurɓe ɓe yo Allah rokku ɗumen
men sagojo men gurdam Amadou Malick Gueye noon woni gurdam nafo jam gurdam kewɗam bindande so woppande rendo mum woppande leydi mum woppande ɓiɓɓe Afrique dartol kono kadi gueɗe kimmirɗi ballitoje ɗumen e gurdam men eɗen mbawi janggude e gurdam Amadou Malick Gueye kadi wonde so neɗɗo yiiɗi wallude rendo mum yo wood ko jogui to banggue bagasuuji e gandal ko ɗum saabi kala ko fonno andede gam wawde naftude rendo makko Amadou Malick Gueye guila cukago mum hunji e andude mum o rewri Allah cukago makko to banggue jiilaw gandal o rewri Allah to banggue cagatagal makko to banggue golle e darnude gollorɗe ɗen golle gollorɗe ɗe o darni golle men no jokki ha joni kubbal garta mumen ina tawama toon to leeli caggal gurdam nafto jam Amadou Malick Gueye kadi na anda ko dewowo Allah lakkuɗo ɓadiɓa mbo cettimo wonde kala jamma so tawi a ummima tawata ko mo jogui kurus makko mo wirtu ɗo woni ɗo almudo Tidiane ko jokkodirde kadi e sernade ballitowo famarɓe doole mo galle mum meeɗa uddade kono kadi kala ko omo walla no omo wallira omo waɗa feere haɗum rewa lawol rewne lawol ko haalate e Amadou Malick Gueye ne heewi windande men arore so weeli Allah ma en gartu e tongude ɗemgal Pulaar on ɓataki mbo winduno mbo Amadou Malick Gueye winduno Moukhtar Wul Dadda e lewru avril 1966 taw ɓataki o no ƴettiti ɗum lowre witende Fouta Men Info aduna o duniya ko maayo mawngo so ili jamma yaye na ɓeeɓa wendoko yo samari mi ya samari Amadou Malick yehi Ali Boubou Gueye abima nden laaɓu rewo leptil leydi men ɓesgu men Amadou Malick Gueye darima yolti hujjaji dari yolti hujjaji ligani leydi men yolti hujjaji billahi walliti miskineɓe jumdonde yewama dimnaɓe ƴewama Ceerno Ba Pullo Jeeri o ndewama Habisa to cubalel Habisa ewama taniraɓe kori Mamad Birane Hammari Mari ƴewama konana nilata wallaya majjata ballo leñol an wallaya nilata